Miɗo faalanaa mo dewgal. Fii honɗum? Ɓaa o gaynii jannde, o fuɗɗii gollude. Jooni dépense a sonjotaako. O waɗante piiji ɗin 9 e 10. Waɗen dewgal ngal, waɗa dewgal labaangal. Ɓaa ko ƴiiƴam, Allah no siti ko ƴiiƴam. Waɗon dewgal moolanaangal. Waɗen dewgal ngal, mi jonngondiran baaba ma. Ɓaa ɗon mi tawaali ɗo baaben ma. E mi tawi yo mi yewte an taw. Sa hii tuma o tuma mi yiyay nde hewtuɗaa ɗo o, ɓannanaa lan mi ñaama, waɗa piijoy, waɗa piijoy. Miɗo suti ma. Ko a moƴƴo e dewgal. Minen yaayiraaɓe ma ɓen fop, alaa mo yahata huppana. Hii? Alaa mo yahata ƴoogana. Alaa mo yahata waɗa piiji ɗin 9 e 10. Moodi, Allah waɗa barke ma. Allahumma amin. Awa. E, yaay, mi nanii ko maakuɗon kon. Awa. Fii koto Sirif, so jombii lan, ko kota. So jombaa lan, ko kota. So jombii lan, lan weltori, so jombaa lan, lan weltori. Ɓaaray fof e mum ko men ƴiiƴam gooto. Mi nanii ko maakuɗon kon. Yeey, si baaben an seenike, ara min kadi mi wonnay ɗo lettiiɓe ɗo. Awa. Ara miɗo ɓaawo mum. Awa. Ko maakuɗon woo ko ɗum waɗi. Awa, kaŋŋe an de. Allah waɗu barke e ma, kaŋŋe. Allahumma amin. Miɗo weltii fota fota wonaa seeɗa, nani? Awa. Si Allah jaɓi, si ɓe arii, en faamodiray. Awa. E ko min, ko miñan an non, ko kala ko mi faalaa, ko ɗum o waɗata. Awa. Eey, si Allah jaɓi, nani? Yo Allah newnan en ko ɓuri moƴƴude. Awa, nene. Awa. Ha fiiɗa waɗa nde lan yawoɗa lan quoi. Malik kan iɗa sofi, to iɗa sofi. Ngam min kadi en fije seeɗa, ko ɗum woni sa inni miɗo inni mi addoraade ko fii no fijiren. Jooni noon. An ala na lan tan fijindaaru. Fii bille ko yiɗude woore ɗa monan nina. Jooni nan mbo, je suis pressé là. Ah. Hijjatu, laabi jelu mi haalanta ma, mi yiɗaa 10 000. Laabi jelu mi haalanta ma. Eh? Muñño Mali, min kan nani. Mi haani o, mi yiɗaa 10 000, mi waawi yaltude yeeso goreeɓe Allah jogii 200, mi ara ko 10 000, 10 000. Mi haani o min ko 20 000 ɗin mi yiɗi. Ko retrait o ɗo, retrait jonni mi ɗi. Wotay kan kadi o alanniri mbuuɗi. Prochainement sina 20 000 ɗi memata, a faami? Ah, muñño fii Allah wattande kadi. Jola yaade ko tampu dow ga. Jonno. Yaade mi sonna men banji men yal. Jonno. Joni. Mi noddete, mi noddete. Ma nden a noddoyay lan. An ala na lan tawi e yewtu fijen. A noddoyay lan nden. Jokka. Hoore labaɗo. Ɗo mi naali goɗɗum. Kono koto ma weltoto jooni moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Miɗo anndi o watta yontere hara dewgal ngal. Haray dewgal ngal waɗi kisan. Awa. A haalanay lan noon ko complet jeeɗu faalaɗaa ka valise. Ɓaa ko min tigi ɓuɓɓoto daroto waɗan. Eh, yaay. Eey. Awa. Valise ji, ko complet jeeɗu faalaɗaa. Eh, yaay, ɗo mo nganndi oɗon tigi, sa ko yeru ko Allah alkisi o. Ne. Eh, mi waɗete si Allah no ñan. 40. Eh. Complet 40. Hara pasen no nder ton. Leppi no ton. Ngara no ton. Piiji ɗi fof waɗay no ton. Jooni noon mi faala anndude ko complet jelu faalaɗaa mi waɗa ɗum ka valise ma. Ah, yaay, so tawno ko baabe mon no, o ngarano e waɗano valise joyi. Ah, ne. Kono ɓay ɗon na baabe mon. Eh. Ɗon hay so ko complet gooto, yeru ko ɗon feere. Ko ɗum ko baabe nga wonɗa haalde wiimo. Eh, awa. Awa gasile, problème ngala. Jooni noon ɓaa ko neene gooto ma, kono si mi maayaali. Si mi maayaali, ko complet 40 mi waɗanta ma e valise ma on. Hara noon basen no ton, hara leppi no ton, ngara no ton. E tiisi woy, tiisi woy, anndi jooni tiisiiji no woodi ko 1 500 000 e 2 millions fuu fayda. A nani? Min nani hara noon anndi tiisiiji no woodi jooni ɗin ko 1 million, 2 millions e euro woni. Maman chérie. Kañande. Hino wuurani mi. Hino luɓala. Ça va? Ah, luttiɗo lan ɗo jaka. No way kaw am ɓe jam? Ɓe jam mi wayno. Wo ɓe yurola. A waati ko ɓe jonnuma ko. Ma mi yenna babe maɓɓe jooni. Kori Selu Ba. Mi yenna e babe mon dey. Say tun. Ah, mi wolu. Mi wolu. Accu. Ɗo gandi ɓen mon ka. Accu. Ɗo gandi ka. Accu. Ɓe mawɗo ko wujjayno nayi ko. Wujjayno nayi feetere. Ɓen ñande ɓe maayayno, hari ɓe nder dingira ko. Ɓe tori ɓe huntude nagge ngen. Ko ɗon mawɗo o yani, tawi a jara ari. Accu mi luɓal. Eh, baba wujjani. Eh, ɓe mo wujjayno nayi few. Gasile. Ɗo andi. Eh, ɓe. Serifo. Ah, naam. Miñam ma mi addi. Ah, ko e wonu ga seeɗa? Oui. Jooni noon, ɗa anndi mi yewtiima haa mi ronki. Jooni noon, ɓaawo ɗo ko neene gooto ma, ko ƴiƴƴam ma. Pati, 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 pati. Jooni noon, mi faala ya jombu oɗo. A ono no kelɗi moƴƴa no, moƴƴa no, moƴƴa no. An tigi ɗa anndi. Tuma o a haala inna miñam am no feewi. Jooni ko ɗum ɗon mi faala. Salli ala Mamadou. Jooni. Eh, nena, onon o waɗi ɗum kisan. Ba tumi am seti jombugol jakay ɗo waña tun iɗo waña. Eh, lanni. Ɓano oɗo ɗa anndi ko ƴiƴam lanni. Eh, jooni. Ella alam ɗam miijitaade seeɗa. On anndi ko affaire dewgal. Mi miijitoto, miijitoto. Miijitoto ni honno min wondirta quoi. Kanko o miiji. Kanko o miijitike ka. O miijitike mi yehi haa to min yewti min faamodiri. Jooni ko an noon mi landaaki ma tawde ko ɗum maa ko ɗum. Ko a ko pellet ko yo a waɗu ñalaande nde. Jomba mo. Oh, mi salaaki min kadi. Min naalo mi sali ka. To ngartu ben mo ñaande. Illa miijita ko ou bien miñam. Donc affaire dewgal ko ko calculte moƴƴa. Si waɗe ka. Voilà. Mais yewta kadi moƴƴa. Kori yo wo koto ma o lanni bonde. Mi haalane mo goɗɗum, o waɗa goɗɗum. Awa, problème ngala. Ɓaawo ngo yewti ɗum, mi jaɓi. Kono noon, ko yo anndu ko kisan. Mi haalanima fii compleji ma ɗi. Si Allah jaɓi, complet 40 mi waɗanta ma ka walisi ma. Jooni waɗe ɗum ɗon nen. Anndi, dewgal na balɗe tati de. Voilà. Oɗo déjà ko miñan an ko mo mi haani waɗande quoi. Mais Voilà. Awa. Jooni, lander ga. Fowtaade seeɗa. Kadi no ronki fof. Mo wela ma ka. Moƴƴa noon. A nani? Mi nani. Eyo, jooni ko no wonɗa waɗirde. Si Allah lanɗo jaɓi. Ko heñeña, ara jomba manata. No, aɗa jombi. Eh, mi noddima fii yaay, ɗoytu mi yamma. A jokki haaju ma nder ka. Mi nani koy ko nodduɗo lan ko, mi wawatano mo noddude fus, min on moni ni lan tawne. Mi ono hakkude mo Allah ɗo wawi de mi jombo kon jiwum. Kon jiwum ɗo na saran ni nene, na saran. D'abord min ƴettere famille to, min mi faalaka ɗum. Parce que ni ni si mi jombimo ɗo, si min haɓay joni ono e kawa o haɓay, min e kawa min haɓay. Ɓeeɗa e ɓeeɗa haɓay. Ƴettere famille o mi tawaka ɗe nene. Ta reta o jiwum ko wonde nde mi jombu taw. Oɗo na saran. La ilaha. Min si mi jombay ko jiwo finuɗo. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Non, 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 nene. Eh, Serifu Gaba. Min la wawi janngude, imagine, la wawi janngude haa mi gayna mi fuɗɗo gollude, hi? Ta la woni cool, ta ko jiwum. Seki e fuyta baaju mi jombata nene, mi wakkilaki ɗum ɗon de. Non, non, non. Fii mo tiggi ko ɗum woni o problème. Mi jombata jiwo mo fina. Fii mo janngude Alqur'ani ko fii ɗum woni problème. Kono o jannga école, o jannga école. O ni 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 a windandamo ABCD o anda. Kono ni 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 sa udditiri deftere. Ni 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 o hunjote. Ɗum noon ko fii laakara makko, na fii an. Min ko fii wondigal amen ngal mi calculta. Min mi wata jombude jiwo. Tawata hay numéro téléphone ko yo innu ko to. Are sittare ne lan ɗo. Waɗane lan ni ɗum ɗo. Ɗum a composane lan ɗo. Mi wata ɗum noon. O ni ni ay mi soodi paɗe talo mi jonni o wata yarde paɗe talo. Donc je peux pas le marier. Eh, na zaran, na zaran. E Serifo, Hara hersinay lan hakkunde ma e Allah, a hersinay lan. Hara hersinay lan ko mi geri o, ko mi geri, a hersinay lan. Jiwkun inni no faala.